tawata si feƴƴi yeeso ɗon tun, on tigi niisitay. Kono Lislaam on no jogii ka ɓitteende ari woo, haray Lislaam waɗoya ɗon dambu kun ka on tigi yaltiroya. Waɗana on tigi dambu kun, sortor kun, ɓe yonta al-makhariju min al-madaiq. Yaltirɗe iwa e nokkeeli ɓittuɗi. O wi al-ila'u, ngol konngol ɗo, ka haala Arab, sinama al-ila huwa al-halifu, ko wowndugol. Masdaru ala yuli ila'an. Ɗum ɗo ko masdar on ni, ko daƴƴere nden, konngol ngol no sorta ɗon, ala, ɗum ko fiilu maadi on, o wondi. Yuuli, himo wondude, ila'an, wondugol. Ala khilafin bayna al-kufiyina wal basriyina, ma huwa al-aslu? Aslu kalima, hal huwa al-masdar aw huwa al-fi'l? Wal aliyatu al-yamin. No wi'e ala yuuli ila'an wa aliyatan. Al aliyatu ko wondoore, al-yamin. Yuqalu ala min imra'atihi an. O wondi immorde e sonnaajo makko on. Si innama ala min imra'atihi, mana halafa an la yata'a imra'atahu. O wondi wonde o yiidata e sonnaajo makko on. Ila an, wondugol. Ida halafa an la yujami'aha, si tawi on tigi wondi wonde o yiidata e makko ka ndaɗɗudi. Wa min thamma, ko ɗo, arrafahu al-fugaha'u, fugaha'u en karamakoɓe fiqhu ɓen, ɓe andini en ko wiyete ngol wondore ɗo, bi annahu, wonde ɗum ɗo, al-ila, huwa halifu zawjin yumkinuhu al-wat'u billahi aw sifatin min sifatihi ala tarki wat'i zawjatihi fi qubuliha abadan aw akthara min arba'ati ashhurin. Ko wiyete ila on ka fiqhu, ko gorko mo tawata no waawi yiidugol e sonnaajo mum, mo jogi aala yiidirɗo e sonnaajo, himo taagana kadi. O woondira Allah, ma o woondira sifa e sifaaji Allah ɗin, wonde o tertike yiidugol e sonnaajo makko on few, ma ɗum o yiidata e makko lebbi joyi, ma jeego, ma hitaande. En tout cas, ɓuri lebbi nayi. Si ko wi jooni o wondi billahi makko, o yiidata e sonnaajo makko on lebbi tati, nafu. Ɗum o newnana. Neɗɗo newnana sankisongol sonnaajo mum hara ɓe yiidaali e ndaɗɗudi lebbi tati e balɗe 28 haa 29. Mana lebbi nayi, manku ɗum ñallal. Himo newnana toŋangol hoore makko yiidugol e sonnaajo makko on. Ɓay ɗum noon kadi ko noone e no sonnaaɓe yagginirte, no ɓe ne'irte, no ɓe artinirte e laawol. Woɓɓe e maɓɓe, si ɓe anndi jooni, si ɓe bonni nde bonnere ɗo, ani si tawi jooni ɓe loottaako, ɓe salike lootagol longal e misal, ma ɓe salike juulugol waktu on fewndo ka o haani juulugol ɗon, ma ɓe ƴaggi e hoore moodi maɓɓe, ma ɓe woni luuɓotooɓe ɓen tun piya, waɗa ɗuma, gorko on inna jooni awa en huwondiray. Kan kadi o hucca. Mo newnanaa ɗon, ya haa to ɓe inni, "He, awa min ɓe haajaaka yan, hay ɓe naata ka mi woni ɗon, mi wowlay ɓe tuggataa lan, ɓe watta ɗum ɗo e ɗum ɗo." Anndu fuɗɗike maapaade seeɗa. On tumaati no gasa, no gasa, awa, so woni, o fi ko honɗum mi waɗa, yeetalan ko mi bonni on, waɗa huunde kaari kon. Awa, accan hakke ɗum ɗo mi watta ɗum hannde kadi, mi anndaa no hewta e ɗo. Ko noone, ko looci ɗi Lislaamu jonni gorko on yo huutor fii yo sonnaajo on wonu e laawol. Naa mone lettugol mo dey. Naa tewagol tun sonnaajo on woña hibba waɗa hay fus. Fii tun kañum no mari ka hunto e haaju nokku goo, no gasa mari rewɓe ɗiɗo, rewɓe tato. Oɗa sonnaajo o ittora mo mone salagol huntangol mo haaju. Naa ɗum no de wona e wolede fii mum. Ko si tawi o gerdi, o waajike sonnaajo on, o jaɓaali no Allah subhanahu wa ta'ala wiiri non, "Fa'iduhunna", waajeeɓe. Si tawi non ɓe jaɓaali, o wi, "Fahjuruhunna fil madaji." Ɗon kadi on tigi no waawi pottaade, hucca to. Si ɗum non fof non nafaali, si loyru ndun ƴette. Si timmaali lebbi nayi, ko on espace ɗon gorko on jonna, e nder ɗen ɗon lebbi nayi ɗin, ɗon haray mo waawi ne'irde mo ɗum ɗon. Si o woondu e nder ɗin ɗon lebbi nayi wonde o yiɗata e makko, kontaake ko o naata e ngal dambugal ɗo, wiyataake ko o muulin. La yu'tabaru muuliyan. Si feƴƴoyi ɗon non, haray ko ɗon yu'tabaru muuliyan, fa yuqafu inda haddihi. So o feƴƴini lebbi nayi, awa ɗon non haray o yawti keerol ngol. O yahi ka ciifi boɗeeji, ɗon haray jaɓataake few hannde kadi. Ɗo haray o yewtay en yeeso ɗo, gorko on ko gootel e piiji ɗiɗi o watta. Ko imma o accita sonnaajo on few, ɗon gasi. Gasa Allah arti ka sonnaajo on gorko, wawɗo mo dankaade ɓuri oo ɗo gorko. Maa ɗum o yiltito, o jonna sonnaajo on haqqe mo tawata sonnaajo on heɓirta sina e juuɗe makko. Ɓe wi ko wiyetee ila kon ka fiqhu, halifu zawjin, ko wondugol modibbo. Yumkinul wat'u, yumkinuhul wat'u, ta himo waawi yottaade sonnaajo makko on kadi. Si tawi ko gorko mayraaɗo, si on kadi wi, "Billahi wallahi o irta ɓeyngu makko hitaande," ɗum ko sama kala, a gaynata, ko on ɗum wondata. On kon tanke la yutabar muuliyan. Ko noon si tawi, yani, o mara aala, e huutorɗo, aala makko on maayi, o waawata huutorde. Imma ko accident waɗi ɗum boni ma no gerdi wo no gerdi. Almuhim, aala huntaranɗo sonnaajo haaju on, kanko on ɗon ko makko kon, kelɗa gaynata. Na o ɗo wi'a. Ko tawo no gayna, wonda no inna mi sali. O wondira honɗum, billahi Allah, aw sifatin min sifati, ma sifa e sifaaji Allah ɗin, wa rabbil Kaaba, walladhi khalaqa samawati wal ard, walladhi rafa'a samaa bi ghayri amadin, walladhi khalaqa al insana min adami. Sifa ɗum. O wonda honɗum, ala tarki wat'i zawjatihi, o wonda accugol yottagol sonnaajo makko on, fi qubuliha, ka farji makko. So o wondi kadi o yiɗata makko ka duburi, ɗum ɗon kontaake, puisque na ko haani waɗde aslan. Abadan o inna few, waɗaali délai. Aw akthara min arba'ati ashhurin, ma o waɗa délai kono hara délai on ko waɗi kono no feƴƴito e lebbi nayi. Ɗon haray o kontama ko o wonduɗo. Si tawi délai mo waɗi on timmaali lebbi nayi, ko gaanin lebbi nayi ɗin, ɗum ɗon haray na problème. Ko en tertoto mo e hoore makko. Wa min hadha ta'rif, ko e ngol anndingol ɗo, yumkinuna no newani en, an nastakhlisa, nde yaltinten, nde suuteten, nde huuteten ton, honɗum, annal ila'a, wonde ngol wondugol wi'angol ɗo, la yatimmu, timmata, illa bi tawaffuri shurutin khamsatin, sina timmugol, mooɓondirgol shartiji joyi. Honɗi woni ɗin? Al awwal, aranun ɗum, an yakuna min zawjin yumkinuhu al wat'u, kono nde wondoore ɗo hara ko iwi ko e gorko, modibbo, tawa no newani modibbo on kadi, mo waawi yottagol sonnaajo makko, woni goo. Ko thani ɗimmum ɗum, an yahlifa billahi aw bi sifatin min sifatihi, ko nde o wondirta Allah, imma innde Allah ma sifa e sifaaji Allah, la bi talaqin aw itqin aw nadrin, wona wondirgol cergal, ma wondirgol rinɗugol, ma wondirgol gatte, ɗon e on no takke. Arabu ɓen no heewi wondirgol cergal. Wa mra'ati taliqun in fa'altu kada. Si miɗo waɗa ɗum, yo taw hara ɓeyngu an, hara ɓeyngu an men seedi. Hiɓe heewi wondirgol ɗum. Kamɓe goy sonnaajo ɗum wela heɓde ka maɓɓe. Metti fii moƴƴi non. Ko ɗum sa hawa inni, si miɗo waɗa huunde kaari, yo taw hara ɓeyngu an men seedi. Ta feƴƴan mo ɗon ye. Fii kala hana wondirde ɗum goy. Hana wondirde ɗum. Ha jooni si goɗɗo inni, si miɗo waɗa huunde kaari, Allah 200 000 dollars am on mari on, Allah yo wujje. Mi sikki ɗon haray, a wiyata ɗum ɗo ko sama kala o jokki. Andi ko huunde hittunde, teddunde, mawnunde, ko nden wondirte. Na, no si ko ɗum on tigi wondiri ko konti ko sama kala. Ma si min ni jooni, si miɗo waɗa huunde kaari, on tigi na jooni, si mo yiɗay sonnaajo makko on, yo taw hara yetto soɓe makko ɓen fof ko rinɗuɓe. Wondirgol, rinɗingol, ɗum ɗon kadi kontataake. Kono o wi jooni, si himo yiida e sonnaajo makko on, be si mo hoora lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, be si mo yiida e sonnaajo makko on. Ɗum ɗon fof ko sama kala. Na kontaake wondoore. Idan ko be on tigi wondira inna billahi, ma ɗum wallahi, ma tallahi, wa rabbil Kaaba, walladhi nafsi biyadihi. O ɗum ɗo, si ko ɗum ɗo haray woni wondoore. O wi tammun ɗum, thalis, tataɓun ɗum, an yahlifa ala tarkil wat'i fil qubuli. Ko nde o wondata accugol yottagol sonnaajo on yottora mo ka farji makko. Wiɗen si tawi ko nokkeeli goo, o wondi o yiidata e sonnaajo on, o wonda jooni o lunnataako mo, ma o wonda jooni o fijirta mo, si ɓe yiida e ndaɗɗudi o wonda, sifa ɗin ton, ɗum ton, ɗum kontaake na fus, ke na ton, ton fof ko sera. Ko so o wondino wonde o yiidata e makko e ndaɗɗudi ka Allah yamiri yo ɓe yiidu ɗon, ko ɗon haray o kontaama wonduɗo, si tawi ɗi sartiji luttuɗin timmi. Arrabi, sarti nayaɓo on, an yahlifa ala tarkil wati akthara min arba'ati ashhurin, ko nde wonata accugol yottagol sonnaajo makko on ko ɓuri lebbi nayi. Alkhamis, jowaɓun ɗum, an takuna zawjatu mimman yumkinu wat'uha. Ko e taw hara o sonnaajo mo wondi o yiidata e muɗum, hara no newi yiidugol e makko. Sonnaajo no waawi wonde hara ko sonnaajo on tigi, taw newaaki yiidugol e makko. Hi, masalan, ko ara ko tosoku. Jooni ɓeyngu makko ko mo duuɓi 9, 8, 9. Tawa o taaganaaka yiidugol e gorko few. Si oɗo moodi makko inni, "Billahi, wallahi, en yiidata ɗo lebbi 8." Nayi, a jaaraama ɗum ɗo. Hay so a wondaano, men newnantaama goy ɗum. Ɗon kontataake ko, la yutabaru muuliyan. O wattaake ijbaar yo yiide e sonnaajo on. Ma sonnaajo no nawni, nawni haa no ronki, o, na ɗum o taaganaaka ɗum ɗon few. No annda ɗo, nde nawnata ɗo, ɗo yo taagane yiidugol ɗo e moodi makko, ko fanɗi o wona hitaande. E misal. Ɗo si moodi makko wondi ɓe yiidata, en terto mo ɗum. Ɗii ɗo sartiji si timmi, wa idha tawaffarat hadhihi shurut, ɗi sartiji ɗo fof timmi, sara muuliyan, haray o woni wonduɗo. Yalzamuhu, haray no waɗɗii mo, hukmal ila'i, hukmul ila'i, ñaawoore wondugol ngol. Fa in ikhtalla wahidun minha, si boni, si lundike, tulti, gootum e ɗi sartiji ɗo joyi wi'aaɗi, lam yakun muuliyan, haray oɗo kontataake, o limataake e wonduɓe ɓen, o taskataake e wonduɓe ɓen. E wi ñaawooje wondugol ngol, ko wonde si tawi timmi lebbi nayi ɗin. Jooni kanko wino ko lebbi joyi. Ko ɗum o wonduno. Imo taagana yiidugol e sonnaajo makko. Sonnaajo makko on no hatonjini e yiideede e muɗum. Tawi le o, ko o wondiri ko innde Allah, ma sifa e sifaaji Allah ɗin. Ko o wondi kon ko wonde o yiidata e makko en ka haani yiideede ɗon. Jooni ñaawooje ɗen, ɓe wiyete anta muulin. A woni wonduɗo goy, meɗen habbi ma. Lebbi nayi si timmi, sonnaajo on inni, "Ha, haqqe mo Allah waɗi hakkunde men on, miɗo faalaa mo hettude." Gorko on inna, "Ah, kono miɗo wondi ɗon timmaali taw ko lebbi joyi." Ɗo haray ko yo joɗɗine he moodi kaari. Lislaam on ko haa ɗo newnanno ma. Keerol ngol hewti. Hannde jemma. Huntanaa mo haaju makko on. So wonaa ɗum bimbi, haray na ɓeyngu maa goy. Yoora hoore ɓe ko ɓe nayi, min nano yettoomi ɗum. Min ko ɓeyngu an, ko min ƴami mo, ko min teŋi mo, ko min waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mi sali. Tawi a sali. Si ko lislaam woni e ñaawude, bimbi. Ñaawoyo innu, awa, nene kaari, kaarijo, mi jonnitiima mawɓe maɓɓe. Ɗon o naati edda. Edda lanni, gorko on artaali ɓe moƴƴintinni. Hara yo goɗɗo goo, yo okke goɗɗo goo si tawi faalaaɗo no woodi. Ɗum wiyetee o naati, yani ñaawooje iilaawo on hewtiimo, oɗo gorko, si ɗaɗi sartiji ɗo fof timmi. Tawa lislaamu yiɗaa lorra, yiɗaa yaa jooɗo ñobba juuɗe goɗɗo lorre, fanka bude, o bantore ka sengo ñaamo, inna awa hino kadi sengo nano ngon ɗo. O bantore ɗon kadi inna fayin hino tumbere hoore nden kadi ngoddo. Neɗɗo na e wonu njufulu. Aɗa maaki, "La yuldagul mu'minu min juhri marratayn." Ta neɗɗo o naɓu junngo makko e ngayka, o sikka haray ko Ko nafata woni toon, mboddi soppa mo, o yilto, o wiya fahin o naɓitay ngo kadi. O gasa ndi yaltino, mo gasa ndi alaa toon. Kono, Lislaamu yiɗaa kadi ya lorru. Ta lorru few. La darara wala dirara. Idan, ɗo Lislaamu jonni mo ɗo espace, kanko gorko on. Si problème ji yani, ɓayi ko heewi kon ɗe dewle, problème ji no heewi toon tew. Si tawi a rewiɗa marsali, a rewiɗa marsali, a rewiɗa marsali, Lislaam inni rewi ɗo kadi ndaara. Kono noon ko ɗo, haa ɗo dey, na ya feƴƴu toon, haray lorra kan tiiɗi. Si tawi ko yaggoowo e nder ɗiɗo lebbi nayi, haray wula on tampini mo gasa o yaggay. Si tawi ɗum ɗo yagginaali, jooni haray laawol goo no woodi. Ko ɗum woni ngal dambugal ɗo, ko ɗum ngal woni ngal hollude ko noone e neediiji, ma noone no neɗɗo sertirta e ɓeyngu muɗum si tawi woni o faalaaka ɓe wondu, ma sonnaajo on faalaaka ɓe wondu. Wa dalilul ila'i, dalil fi ngol wondugol ɗo, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on ka o wi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. Ɓee ɗo, lilladina, no woodani ɓen, yuuluna, ɓe no woonda, min nisaa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe, wonde ɓe yiidata e maɓɓe e ndaɗɗudi. No woodani ɓe tarabbusu, habbegol, arba'ati ashhurin, lebbi nayi. Ɓe mari espace, ɓe habbe lebbi nayi. Ɓe ndaare kon ɗum ɓe miiji. Fa in faa'u, si ɓe yiltitike, ɓe arti, ɓe wi, "Ah, ko min wino ɗum, kono mi taw gasata, bahiyata haɓɓaaki. Jooni, a yaafoto lan ko feƴƴi kon." O waɗa kaffara. Si tawi o wino ko lebbi jowi, yahi haa lebbi ɗiɗi, o tawi haa imma kanko tigi o tawi marsata, ma sonnaajo on jeejiimo haa o yurmaama sonnaajo on, no sella. Yo ɓe yiidu, o waɗa kaffara wondoore makko nden. O wi, "Fa in faa'u, si ɓe ruttike, fa inna Allaha ghafurun rahim," wonde Allah tabiti, wonde Allah kanko ko yaafotoɗo, ko yurmeteeɗo. Kono noon o waɗay kaffara wondoore makko nden. Si o wanno délai, o wondi ɗo e on délai ɗon timmude, o yiidata e sonnaajo, ma o wino few, "Wallahi lan ni." Ɗo, ɗano maaki, "Man halafa ala yamini, fara'a ghayraha khayra minha, falyati alladhi huwa khayr, walyukaffir an yaminihi, aw falyukaffir an yaminihi, walyati alladhi huwa khayr." Mo wondi huunde, o ndaaroyo tawi, ha, ko ko wondi ɗo, accugol ɗum ko ɗum ɓuri moƴƴude, yo terto ko wondi kon few. O waɗa ko ɓuri moƴƴude kon, o waɗa kaffara wondoore makko nden. O waɗa noon kaffara on de, kaffara wondoore. Wona kaffara nandingol. O wi, "Wa in azamu talaqa," si ɓe felliti kadi cergal ngal, "fa inna Allaha samiun alim," Allah no nana, himo andi. Si tawi on tigi yawi he lebbi nayi ɗi ɓeyni, "A, moodi kaari konno, délai on timmi." O wayni min hakkitande en ala, jaɓata few. Mana oɗo ko faala ko accutugol, puisque wata wonde ɗon sonnaajo on imo wondi e makko ɗon, tawa huntantamo haaki sonnaajo on ala ka heɓira nokku goo, e ɗum ɗon ka daganimo. Ɗum ɗon na gonga. Ɗum jooni so ko o wi accutu. Mo wawi wiide jooni, "A, jooni mi acciti. Ɗon ɓuri ɓattanaade la, mi acciti." So o waɗi no woni no yoora hooreejo, o wiya o accitata, o wondata e makko kadi, ko ɗo noon hara ñaawoowo on. Newnama kanko ñaawoowo on yo lonto mo jooni, o wayna jooni min mi lontike place moodi ma, mi accitima. Ay, sa faamaali ɗo ko faanda kon ka aya, lil azwaji no woodani moodibbooɓe, allazina ɓen yahlifuna ɓe no wonda, ala tarki wati zawjatihim, accugol yottagol sonnaaɓe maɓɓe ɓen, no woodani ɓe muhlatu muñanegol, dumunne arba'ati ashhurin lebbi nayi. Fa in wati'u zawjatihim, si tawi ɓe yottike sonnaaɓe maɓɓe ɓen, wa kaffaru an aymanihim, ɓe waɗi kaffara wondoje maɓɓe ɗen, fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, yaghfiru lahum, himo yaafooɓe, ma hasala minhum, ko heɓi kon e maɓɓe kon beru, on dumunne mo ɓe jooɗi ɗon, ɓe yiidaali e sonnaajo on. Puisque ɗon ko haqqe no. No waawi wonde lebbi tati fof hara o yiidaali e sonnaajo on. Kono o niisitoya, o o yiida e sonnaajo on, o waɗa kaffaara. Jooni, kono on haqqee ɗon ko ɗon dumunne ɗon, ɓay ko Alla okki mo, Alla yaafoto mo on ella mo o waɗi ɗon. Kono non ko e hoore piiji ɗiɗi. Ko e hoore yo yiidu e sonnaajo makko on, ko e hoore yo waɗu kaffaara wondoore nden. Wa in madat hadhihi al muddatu, si o dumunne ɗo non feƴƴi, tukulol ɓe wiyata ɓenni, yawti, wa hum, tawi kamɓe ɓe modibbooɓe, musirruna, hiɓe ŋati, tukulol ɓe wiyata hiɓe dooñi, hiɓe jooñi, hiɓe ŋati ɗon, hiɓe tabiti ɗon, ala tarki wat'i zawjatihim, accugol ɗon yiidugol e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, fa innahum, no kamɓe ɓe modibbooɓe, yugafuna, ɓe darnete. Wa yu'maruna, ɓe yamire, bi wat'i zawjatihim, yiidugol e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, wa takfiri, e waɗugol kaffaara an aymani wondooje maɓɓe ɗen. Fa in abaw, si ɓe salike ɗum ɗo non, umiru, ɓe yamire, bi talaqi, accutugol, ba'da mutalabati al mar'ati, ɓaawo ɗaɓɓugol sonnaajo on, wonde yo ɓe seedu, ɓay jaka o huntanta mo haaju. Wa hada, ɗum ɗo, ibtalun, ko bonnugol, lima kanu alayhi, ko ɓe wonno e muɗum, kamɓe worɓe ɓen, fil jahiliyati, ka fewndo majjiyankoyaagal, min italati muddatil ila'i, immorde e juutingol dumunne ngol wondugol ɗo. Ɓe waɗayno ɗum lawnu adul Islam. Goɗɗo wawno wondude o wi, billahi makko. Tawi ɓe wondirayno Allah goy. Billahi makko. Ma walla tawal uzzaaru makko ndun. Ko wonde o itta sonnaajo makko on duuɓi 2. Yaha fes. Iɓe anndi koy si ɓe wondi ɗon aray sonnaajo on, asi ko e ñobbo. Haa ñande duuɓi ɗin timmi. Solution alaa. No min mi wondi lan ni. Ka annda on tigi wondi o, ɓay moodi kaari wondi. Jooni ko e terte. Debbo o wona ɗon, ɓe seedata, o huntanta mo haaju. E ko ɓaata e gooto no jombi 10, 15, 20. Si o wondi o yidata e oɗa, ɗum haccitande makko no e ɗum. No woodi ka oora. In dhahaba irun fa irun fi ribat. Wo si goɗɗi no oori, goɗɗi no ka tiggal. Jooni noon l'islam ari tawi o situation ko ni wayi. O situation social hulɓiniiɗo. Tawi be solution heɓo. Si tawi si islam wi kadi jooni na ya wondu few, bi maana obligatoire ko be yiida e sonnaajo ma on. No welma, no mettuma, himo nani, o nana, on fewondira, on fewondira, ɗon kadi haray ko problème go. Kono l'islam jonnuma ɗon e pikiru hun ko ñawndira. Tawa, hii, a hollay wonde tigi tigi on dewgal ngal ko an jogii ngal. Jonnuma ɗon outil mo utilisa fi artirgol sonnaajo on ka ligne. Wona no wiɗen non, wona ittagol mo mone tawa o bonna, o woña, o hibba, o waɗa hay huunde. Na ɗum ɗon dey. Ko si tawi on tigi yi'i sonnaajo on, woopiti laawol. No jeyaa e ko utilisete kon fi artirgol mo ka laawol, ɗum ɗo, kono waɗana kañum kadi délai. Na yo accite haa baafal ngal ɓaaroyo. O wi wa fi hada tashri'i, no e ngol shar'ingol ɗo, alhakimi ñeeñugol, al adili nunɗugol, izalatun ittugol li darari wonande lorra kan anil mar'ati gaayi sonnaajo on, wa izahati e pottingol li zulmi wonande tooñe ɗen an haa gaayi makko. Naam, ko sifa ɗiɗo foti e wowlede hannde, e hannde ko al yawmul alami lin nisa. Na ɗum lil mar'a. Al yawmul alami lil mar'a. Yani ko journée internationale, hein, des femmes. Wona wowlugol tun fodoreji khayalat. Ɓe wonay président, ɓe wonay ɗum ɗo, ɓe hendoto ɗum postuji ɗo, ɓe waɗay ni, ɓe wattiray ni. Tooñe e tampere ko ɓe wona e tampinede kon, sonja ko ɓe wona e sonjeede kon, baawal ko ɓe wona e waɗeede kon, baawal, fawegol golle ko ɓe mara feere kon, accideede e hoore muɗum. Ko ɗum fota yewteede, ko honno ɗum réglirte? Ka l'islam, ko ɗum solution on fof meilleur jo on wonani fii sonnaajo. Si tawi sonnaajo on jaɓi suumetaade e l'islam o, ko waɗi? Lislaam on no inni sonnaajo on ko bee o danke. Ɓay ko imma hara ko o ɓiɗɗo debbo, to ben makko yo danko mo. Maa ɗum, si ben makko alaa ɗon, kotiraaɓe makko ɓen maa bappiraaɓe makko ɓen, gorol makko ngol yo danko mo. Yo ɓe ne'u mo, yo ɓe janngin mo, yo ɓe teddin mo, so o fewndike okkitirde, yo ɓe okkitir mo. Maa o woni ɓeyngu, o jommbaama, yo moodi makko danko mo. Moodi makko no anndaa, no woodi ko farlaa e hoore makko, moodi makko ko bee o waɗana mo ɗum. Maa o woni neeneejo, yo ɓiɓɓe makko ɓen, yo ɓe danko mo. No wayi wo, no wayi, no woodi ɓe o halfinaa yo danko mo. Ko ɓen ɗon non fota e yewteede ko honno ɓe haani dankorde o. Kanko kadi, danketeeɗo on, o yewtee kan kadi ko honno o haani wa'ude. Ko ɗum ɗon foti e hara na yo wowle tun ɓay ka wowletee no woodi, wowlooɓe no woodi. Jan ɗum ɗo, o sariya ɗo, sariya wonduɗo e nunɗal. Lislaam on ko ñaawata kon fuu, so a ndaari tawa e nafooreeji ɗi no heewi. Ko ittugol lorra e ɓannugol nafa. O wi, "Wal ila'u muharramun fil islami." O wi, nde wondoore ɗo non, ka lislaam ɗum no harminaa goy, "li annahu yaminu ala tarki wajibi." Sabu ɗum ko wondugol e hoore accugol ko waɗɗii ɗum. No waɗɗii gorko on huntangol sonnaajo makko on haaju ka ndaɗɗudi. Ɓay ɗo, hay gooto waawataa mo waɗande ɗum ɗo sinaa moodi makko. Tawa hara kanko e Alla ɓe haɓaali. Ko lutti kon fof, dépense on no waawi, siɓɓe e yiɓɓe no waawi wallitaade. Ɓe waawi holtinde mo, ɓe waawi ñawndude mo, ɓe waawi luwande mo ka o wona, ɓe waawi ñammingol. Kono huntangol mo haaju on ka ndaɗɗudi ɗum ɗo, ko moodi makko tun waɗanta mo ɗum ɗo, tawa bakkaatu alaa. Wondugol wonde watta ɗum, ka lislaam no harmi goy. Kono ko tukulorɓe wiyata kon haɗeede hatta waɗde, so a yii ɗe ñaawooje ɗo no wowleede, ko si tawi on tigi tewike noon jooni, o waɗi kon ko harmi ɗon, jooni ko ono noon solution honno heɓorta? Ko honno sortorta e ɗum ɗon? Ko ɗum addi ngal dambugal ɗon. Kono to nanɗo jooni ne, "Ah, ɗum jakana problème, miɗo waawi wondude." Na yonti wondu itta e sonnaajo makko on, madama sonnaajo on alaa ella. Wa yan'aqidu al-ila'u min kulli zawjin yasihhu talaquhu. O wi nde wondoore ɗon no fiɓora immorde kala moodibbo mo tawata cergal mum ngal no sella. Kala moodibbo tawa no dagi ka o wiya o acciti ɓeyngu makko. Accitande nde jaɓe nde konte ka sharia. Si o ɗo wondi no wirɗen ɗo ni, haray ɗum ɗon kontete fiɓoto sellay. Sawa'un foti noon kana musliman, woni noon on ɗon gorko moodibbo ko julɗo, aw kafira ma ko kefeero, aw hurran ma hara ko dimo, aw abdan ma hara ko yette sojo, ko jiyaaɗo. Wa sawa'an foti noon kana baligan ko hellifaaɗo, aw mumayyizan ma o hellifaaka kono ko faltiiɗo. Anndi si wiyama mumayyiz ko allazi nahaza albuluga wa lamma. Wiyaaɗo haa tawi ɓattike hellifeede, kono lutti gokku. Balaga wa ani qaraba wa lamma. Wiyete mumayyiz. Yani jooni, suka mo duuɓi 13, 14, 14 e lebbi. Tawi maande kelle fiyeeji ɗi a araali, o timminaali duuɓi 15. Oɗo ɓeyna ko mumayyiz. Nahaza. Oɗo, si o wondi, si oɗo jombanaama, mo duuɓi 14, 13 jombanaama, o wondi, o yiidata e sonnaajo makko, ɓay mo waawi, on ɗon mo waawi, mo waawi. Si oɗo wondi, ɗum ɗon ƴettete. Si ko julɗo, ƴettete. Keefeero, ƴettete. Dimo, ƴettete. Jiyaaɗo kadi, si wondi, mo jombi, o yiidata ko gootum. Wa yutalabu ba'da al-bulughi. O wi, ɓaawo hellifeede nden noon, o ɗaɓɓiree. Maana, si tawi jooni o heɓi duuɓi 14 e lebbi, o wondi ɗon itta sonnaajo makko on. So hellifaama, ma o taaganaama, hay so hellifa, kono o ɓattike keerol ngol jooni, tawi mo waawi, o wiye yo waɗu. So waɗaali, o wiye yo accitu sonnaajo on. So jaɓaali noon fof, lanɗo on accita sonnaajo makko on. Wa min al-ghadban, Ngol wondugol ɗo no sella kadi e tikkuɗo, seytinɗo. Wal maridi, e nawnuɗo, alladhi, on mo tawata, yurja bur'uhu, tawa cellal makko ngal no tangina, o tangina o hisay. Ko neɗɗo moɗike ha, o wi ɓeyngu makko, "Billahi wallahi, ko yiidata e makko lebbi 5." Naawi ko joni, "Min hari ko wolto, hari miɗo seytini. Taw tewto ko mi wolta ko, ngan tuma na seytini. An mi anda kam mi woni kori. A yaali ko waɗi mi o seekan dolokke on. A yaali o yennan. A yaali mi arɗo mi tawi o defaali." Yimɓe buyɗo no accita sonnaaɓe muɗum, ɓe wona e wagol ta'lilat, wonde hari ɓe seytini. Sama neɗɗo weltata ko accita ɓeyngu makko. Ko heewi ko, nde on tino accita ɓeyngu mum, waray mo seytini. Jano noon no sella. Ko noon nawnuɗo nawnaare nde tanƴinaande ndikkay. Amma nawnuɗo nawnaare nde taƴanaama few, inaama oɗo ko lajal habbi. On ɗon ko wiyata o acciti sonnaajo makko on, ɗum kontataake. Ko wiyata o wondi, o wondi jooni o yiɗata e sonnaajo makko on, konta ko waɗi wayi. Hay so wondaali o gaynata. Li umumil ayatil karimati, sabu hunnugol o aya tedduɗo mo jannguɗen ɓaawo ga. Sabu na mo mooɓi ɓeeɗo fuu. Wa hatta min azawjati allati lam yadkhul biha. Hay no sella wondugol wurin hay e sonnaajo mo tawata moodi bo yiidaali e mum taw e ndaɗɗudi. Li umumil aya, sabu hunnugol aya on, lilladina yulna min nisaihim. Ɓay tun woni agudu nikah waɗa hakkunde gorko e debbo, ara woni haray asba min nisaihim. Mana joni on tigi o humanama hakkunde makko e sonnaajo. Innen suka on no Europe, jiwo on no Lagine ga, on dewgal ngal en duyke ngal ɗo. Gasa noon, gorko yiyoya mo ka réseaux sociaux ji. Ndaara toon, imo yewtida e worɓe janamɓe, imo tiirodi e sukaaɓe, ɗum. Ko ɓeyngu an ɗo ni. Goɗɗo en ma, "Ay, ɓeyngu ma ndaari no, ɗuma ka messenger ma ka ɗum ɗo, ɗum ɗo. Min ɗo mi yii toon jiyo nanɗo e ɓeyngu ma." Ko kanko tigi ni, o nodda mo. "Kaari, ko an waɗi hunde kaari ɗum, accane lan hakke." Wallahi, wallahi mi waɗike mo. Wallahi, hitaande e yiidata e ndaɗɗudi. Mi yahay toon kono wallahi e yiidata e ndaɗɗudi few. Sella o kontita ko o muuli. Ɗo, so tawi ɓe woɗɗondiri, naam, so tawi timmi lebbi 4 ɗin, debbo landete, "Ii, ko honɗum wiiɗa?" O no wondi wonde o yiidata, ko sariya on happani mo kon timmi. Yo mi wi, a torto hoore ma, o jonnite hoore ma, ma ɗum ñaawowo on senda on. So en noon o acce ɗon, ɓay men wondano ko nguutu, o terte ɗon. Kono si hay so ɗon debbo on inni no, ko imma o ara men yiida, sina ɗum yo accutu. Ara e waɗɗike mo, ñaawoore iila on, ko imma o ara o huntana sonnaajo on haaju, haaju ma ɗon o accita mo. Wi wala yanaqidul ila'u, fiɓata ko non ngol wondugol ɗo, min zawjin immorde e modibbo, majnunin feetuɗo, wa mughman alayhima faɗɗaɗo. Wa kadhalika naim, ɗaaniɗo kadi so tawi waɗi kuman kuman ton e nder ko ɗuman ton ko en ton, billahi wallahi, Khadija, mi yiidata ɗo, mi yottata ko ma hitaande. Ɗo fof ƴettaaki. Ɓee ɗo marfu'un anhumul qalam, feetuɗo, faɗɗaaɗo, ɗaaniiɗo, ɓee ɗo konnguɗi mum ƴettataake. Huunde ko ɓe waɗi kon ƴettataake. Ɓe nanngitirtaake. Li adami tasarrufihima, sabu waasugol e sellugol firlitanɗe maɓɓe ɗen. Lima yaqulani, sabu ko ɓe woni e wowlude. Aw, li adami tasawwurihima, afwan. Li adami tasawwurihima, sabu waasugol ɓe anndugol, tasawwuru ko faamugol ko woni e wowlude kon. Anngal, ɓe anngal faamugol, lima yaqulani, ko ɓe wiyata kon. Ɓe wowlay, tawa ɓe annda on, ko ɗum maana ɗum fayda, ɓe annda. Fal qasdu ma'dumun minhuma. Faandaare nden no waasa ka ɓee ɗo. Feetuɗo, alaa annuye, alaa faandaare. Ko ari ka haqqille o, ko ari ka wonki o, ko ɗum woni e waɗde. Ɗaani, faɗɗaaɗo min kadi ko wano noon. O wi, "Wala yanaqidul ila'u min zawjin ajizin anil wat'i ajzan hissiyan kal majbubi wal mashluli." O wi wondoore kadi, nde wondoore ɗo nde fiɓataako immorde e modibbo ronkuɗo wawde yottaade sonna muɗum. E ronkugol so'eteengol. Ronkugol ngol ɗo ko aala on, o wi kal majbub. Wano kon ɓujaaɗo, jub, ko, yani, imma hara no wiyetee noon, hundirde nden, nden ittaama. Si kundinje ɗen ittaama, aray dinamo on wi, sarsata hannde kadi. Aray, wano on ɗon, wal mashlul, mashlul ko paralyse ɗo. Soit an kanko fof o paralyse, e tension on ƴawi o paralyse, tawi o wawata memminde juɗɗe, o wawata memminde e hunde. Oɗo, o wawata yettade sonnaajo makko. Soit ko fof paralyse, ma hara ko awra on paralyse. So mi jono heɓi nawnaare, ko wiyete itirad, na heɓi nawnaare ɓuuri, e awra on tawi wawata memminade hannde kadi, ɗaɗi ɗin fof laasi. E noone o noon no tawata o wawata yettade sonnaajo, ɗum ɗo, oɗo ko watta ila ko kontataake. Kontataake. Li anna al imtina anil wati fi haqqihima laysa bi sababi al yamin. Sabu ronkugol yottagol ngol e ɓeeɗo ɗiɗo, wona sabu wondoore nde. Ko taw wondoore nden artay ɗum wawata. Idan al mani laysa huwa al yamin, innama huwa al ajiz. Woni, yani, al hasil la yuhassal. Ko waɗi haa gayni, waɗataake kadi hannde kadi. Si waɗi, lanni. Jooni, ronkugol ngol waɗiino. Jooni, wondoore si wattike ɗon, wondoore nden hay huunde ko nde nafi alaa. Parce que nde anna taw ɗum ɗa déjà implantike woni ɗon. Jam oɗo o wondi, o wonda fof ko gootum. Fa ida qala li zawjatihi, si tawi neɗɗo on wi'i, o wiyani sonnaajo makko, "Wallahi la ata'uki abada." O inna wallahi makko, o yiidata e sonnaajo makko on, o yottatako mo pooma few. Aw ayyana muddatan tazidu ala arba'ati ashhurin. Ma o toɗɗo dumunne, o waɗa délai, kono ta délai on no ɓeydi e lebbi nayi. Aw ghayyahu bi shay'in la yutawaqqa'u husuluhu qabla arba'ati ashhurin. Ma o waɗa ɗum ghayya, waɗa ɗum hattirde, o hattina ɗum e huunde, haa wiigol haa huunde kaari waɗa. Nde tawata tanƴinaaka ka nden ɗon waɗi ɗo e lebbi nayi. O inna wallahi makko, o yiɗata e sonnaajo makko on ɗo e ndiyan saaƴude. Masalan, ɗum hara ko dabbo ndiyan no helti tun. No, ko anndaa kon, ko woowaa kon, ko ɓaawo lebbi jowi, jeego, si ndiyan fuɗɗo saaƴude. E misal tun. Ma o inna billahi makko, o yiɗata sonnaajo makko on haa lanɗo kaarijo on follo. Jooni on noon no luttano lebbi jeetati, masalan, ɗo e délai o follagol ngol. Ko ɗum ghayyahu, wiigol haa huunde kaari waɗa. Nden huunde kaari nde o wii ko haa nden waɗa, si o yiɗa e sonnaajo on, no tanƴina nden ɗon nde waawata waɗde e nder lebbi nayi. Ɗum ɗo fof haray yu'tabaru muliyan. O wi, ka nuzuli Isa, masalan, ka nuzuli Isa ibni Maryam wa khuruji Dajjal. Goɗɗo wi jooni fannin Masihu Dajjali araali, o yiɗata e sonnaajo makko, ma fannin Isa, o Isa cippaaki, o yiɗata e sonnaajo makko, ma Ya'juuju e Ma'juuju. Sifaano ɗum, ma, o inna jooni, o inna billahi makko, wallahi o yiɗata e sonnaajo makko, haa o iwta hajju. Hara no annda ɗo e hajju, no lutti won lebbi jeego, lebbi jeɗɗi. Sifa ɗiɗo fof, haray hazi suwar kulluha huwa yu'tabar muliyan. Fa huwa mulin fi kulli hadhihi suwar. Ɗiɗo fof e mbaadiji ɗo, haray o kontete ko o wonduɗo e woɗagol sonnaajo muɗum. Wa kadha law ghayyahu bi fi'liha muharraman. Kono kadi so o aggi ɗum, o hattiniri ɗum e sonnaajo on waɗugol ko harmi. Aw tarkiha wajiban, ma accugol, sonnaajo on accugol ko waɗɗi ɗum. Ka qawlihi, wano gorko, konngol moodi on, moodi bo on ka o wiya, "Wallahi la ata'uki hatta tatruki salata." O wiya, "Wallahi o yiɗata e makko haa tuma o ya terti juulugol few." Handi, Maanaa mum o yiidataa e makko, puisque o yaacataa juulugol. Ka, o yaacataa juulugol. Aw tashrabil khamra, ma o ayna wallahi, o wi'a wallahi o yiidataa e makko haa tuma o yari beere o. Maana ɗo ko happo ma, puisque o duwaaka yarde beere few. Ɓay naa yo a yarri beere, ko harmi kon fii yo dattinan oya wondoore makko nden, ɓe yiida. Fa huwa muulin, haray oɗo ko konta ko wonduɗo e o alhaali ɗo. Li annahu, sabu kanko, allaqahu, o yowi nde wondoore ɗo, bi mamnu'in shar'an, huunde haɗaande ka sharia. Ashbaha al mamnu'a hissan, nandi e so tawi ko ko haɗa, e ko so'ete. So inni, no waawi, so wi jooni, "Wallahi la ata'uki hatta tatruki sala." No waawi wa so wi, "Wallahi la ata'uki hatta tunazzila sama." Wallahi, en yiidata e ndaɗɗude haa tuma cippinɗa kammu ngu. Ma waɗɗa lewru ndun ka junngo an ɗo. Hadha huwa al-mumtani hissan. Yani ko woni ko impossible ka his. Yo cippin ɗo asama on, ma yo cippin, ma yo darnu naange nge, ma yo darnu lewru ndu, ma yo cippin koode ɗen, ma yo saaƴin ndiyan ɗan kanko. No fof ko yani ta'liquhu ala al-mumtani hissan, ko gootun e ta'liqu ala al-mumtani shar'an. Wi'gol yo, wallahi, o yiidata e makko haa tuma o acci juulude. Ɗum ɗon ko mumtani shar'an. Shar'an mumtani an tatruka sala. Wa kadhalika fi'lu muharramin. Sa yi ɓe karamokooɓe no wola ɗi piiji, an a sikkay ɗum ko samakala. Ini goɗɗo no waawi wiide ɗum jooni, wiya ɓeyngu muɗum en yiidata haa tuma, e sifa ɗi piiji. No woodi waɗooɓe fijirooɓe alfaz, fijirooɓe konnguɗi. An jooni no woodi yo fewto ɓeyngu min na, mi accitiima laabi 1000. An, sa sikku ɓay a watta, goɗɗo watta. Ma si miɗo ronke accitude, bee sa ƴaway ka asama dow ga. Bee si malayka no cippo, si miɗo ronke accitude. Wola piiji sifa ɗum, no woodi wowlirooɓe ɗum. Si a cippinaali naangen ɗo, ko sa cippini naangen ɗo, tu si mi ronka waɗde huunde kaari. Wowna non e hoore ɗon. Ɗum ɗo fof, so on tigi waɗi, haray o kontaama, si tawi ɗo ko fii woɗagol sonnaajo makko, hara o kontaama muuliyan. Wa fi kulli hadhihi al ahwali, e ɗi alhaaliji ɗo fof, tudrabu muddatul ila'i, happete lajal wondugol ngol. Daraba, ko fontugol, fontante mo lajal, inne jooni gasi. Naawi ko to haa ɗo, ko tuma Iisaa cippi o, si yiɗon e ndaɗɗudi. Gasi meɗen habbi ma lebbi 4. A jonna lebbi 4. O jonnete délai, muddatul ila on ko lebbi 4. Li qawlihi ta'ala, lilladhina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Wa fi sahih, ari ka deftere sellunde, e wi mashariqan si inni fa fi sahih, hara ko ɓe faandi ko Sahih Bukhari. Si maghariban inni fa fi sahih, hara ko ɓe faandi ko Sahih Muslim. Ari ka deftere sellunde ko Sahih Bukhari, an Ibn Umara, itta e Abdullah ibn Umar, qala, o wi, idha mada arba'atu ashhurin, si feƴƴi lebbi 4, mimman halafa, e on wonduɗo, ala muddatin, e hoore dumunne, tazidu alayha, no ɓeydo e hoore ɗi lebbi 4, fa huwa muulin, haray o kontaama ko wonduɗo, yuqafu hatta yutalliqa, o darnete, o joɗɗine ɗon haa tuma o acciti o. Wala yaqa'u bihi talaqu hatta yutalliqa. O wi yanata e makko cergal haa o accita kanko. Aw yutallaqu alayhi. Taban yutallaqu alayhi, yaqa'u alayhi talaq. O wi kon, wala yaqa'u bihi talaqu hatta yutalliqa. Sabu nde wondore ɗo ko wondi kon wonde o yiidata e sonnaajo makko on. Wi'ataake si tawi timmi lebbi 4 ɗin, automatiquement haray debbo on seeri. Ko ɗum woni wala yaqa'u bihi talaqu. Sabu timmugol dumunne wondugol ngol yana. Haa tuma gorko on joɗɗina inna accitu. E maana mum, si woni lebbi 4 timmi hannde, o noddaama kori accutu. O inni o. Tawi ñaawo alaa ɗon ko accita. Janngo kadi, en wiyay accutu. So o wi jooni a habbe lan haa faɗɗi janngo, ma habbe lan balɗe 3 lan miijitaade. Wiyataake ɗo jooni automatiquement ɓeyngu makko woni accitaaɗo. Ko ɗum ko faala en wolande ɗo. Ko haa so o aroy noon ɗum o wi, "A, jooni awa mi acciti," konte noon o acciti. Haray ko ɓorde ɗon, debbo o naatta edda. Na ɓorde ka lebbi nayi ɗin timmunoo ɗon. Ko ɗum waɗi si debbo on wi'oyi, "A, no min gasi jooni, min hay si taw wi yo ɓe accitan, min mi tortaaki hoore an. Jooni meɗen waawi wonde ɗo taw. Min wonda e ɗo taw. Mi ndaaray, no gasa mi seeray muraan mum." Haray ɓe waawi wondude. Si ko debbo on wi'ata, "Min mi waawataa muññaade jooni, ɓay ari haa ɗo lebbi nayi, min yiidaali ndaɗɗudi, haa jooni kadi ɓe ŋatii ɗon, min jooni mi tortike hoore am." Ɗo haray obligatoire ko yo gorko on accutu, so accitaali, yo lanɗo on accitan mo. Amma si debbo on timmi lebbi nayi, debbo on ini, "Non, non, mi acca ɗon, hay si min mi tortaaki dow hoore am, gasi meɗen, min mi waawi muññaade ɗo, ndaarugol ɓiɓɓe ɓen." Ɓe continue dewgal maɓɓe ngal, ngal bonaali. Taban gorko on no jogii bakkaatu, kono dewgal ngal bonaali. Ko ɗum o wii ɗo, cergal yanirta sabu mudda on timmugol haa tuma gorko on acciti. Wa dhakarahu al-Bukhari an bid'ata ashara sahabiyan. Imam Bukhari janti sifa ngol konngol ɗo, ngol o filliti ɗo e Abdullah ibn Umar, o filliti ɗum e sahaabaaɓe 10 e goɗɗum. Bid'ata ashara, 10 e goɗɗum. Bid'a ko ɓorde tati, woɓɓe inni ko tati haa jeɗɗi, woɓɓe inni tati haa jeenay. Si tawi a anndaali ko hakkunde ɗon, no gasa ko 14, no gasa ko 15, no gasa 16, no gasa 17, ɓay a anndaa inna bid'a. 10 e pawdi. Sahaabaaɓe 10 e pawdi, Imaamul Bukhari fillike kamɓe fof ko nii ɓe yiiri. Ko wonde si tawi lebbi nayi ɗin timmi, wonaa automatiquement wonde hara debbo on seeri. Ko yo gorko on joɗɗine, wi'e awa a puusataa ɗo non, ɓay ɓeyngu maa wi'i, no hatonjini e huntaneede haaju a jaɓaali, ɗo a puusataa ɗo a accitaali mo, maa huntanaa mo haaju on. Wa qala Sulaiman ibn Yasar, Sulaiman ibn Yasar, oɗo koye fuqahaul Madina saba o jeeya e konngol woɓɓe maɓɓe, o wi, "Adraktu bid'ata ashara min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Mi tawaama, mi hewtike, mi wuuridi e 10 e pawdi e wondiɓɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kulluhum, kamɓe fop, yuqifuna al muuli, ɓe darnay wonduɗo on. Ɓe darna mo, ɓe inna ɓay lebbi nayi timmi dariiɗo, yeeti men ko honɗum eɓɓuɗaa. Maanaa, timmataa tun lebbi nayi ɗin, tawa automatiquement debbo on inna jooni mi, alhamdulillah, mi hetti hoore am, mi yehi. Ko ɓe darnay mo, ɓe inna moodibbo, ɓe inna arii ɗo. Ihi, lebbi nayi ɗin timmi. A wonduno ko hitaande wonduɗaa. Jooni noon lebbi nayi timmi, ko ɗo haa ɗo sariya on newnan ma. A waɗay kaffara wondude ma nde yiida e sonnaajo ma o. Kaa ko ya accutu. O wi ɓe sahaabaaɓe kamɓe ko noon ɓe faamirno. Wa huwa madhabu jamahiril ulama'i, ko ɗum ɗo woni laawol dente karamokooɓe ɓen fow. Kama annahu zahirul ayatil karimati, wano ɗum woni noon, ko ɗum kadi woni ko feeñi kon e aaya tedduɗo on. Fa idha mada arba'atu ashhurin min yamini, si tawi feƴƴi noon lebbi nayi gila wondoore makko nden, wala tuhtasabu minha ayyamu udhriha. O wi kontetaake e ɗin ɗon lebbi nayi ñalormaaji ɗi sonnaajo mari nganto ɗin, yo wondu, wonno e fiilaare ɗin, e ngol konngol makko ɗo kanko karamokoojo. Maana lebbi nayi ɗi tawata ɗen balɗe ɗe o waawetee yiideede e mum ɗen, ko ɗen kontetee. Si tawi e nder lebbi nayi lewru bee o fiiltuno balɗe 5, jooni lebbi nayi ɗin konti balɗe 20, ɗen ɗon en pottinay ɗe lebbi nayi. Wattee ɗon kadi balɗe 20 goɗɗe goo, maanaa lebbi nayi e balɗe 20. Ɓay hay si o faalanooma yiltitaade yiida e makko, e ɗen ɗon balɗe kan o waataano, so arino taway maani'u shar'i no woodi, ko haɗata mo ka shari'a no woodi. Kanko ɗum, kono karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓeyni konte, ɗum kontetaake. Ɗin ɗon, yani kontetu ko lebbi nayi, hay ɗen ɗon balɗe ɗe tawata himo joginoo nganto yiidegol e muɗum, wano fiilagol ngol, ɗum ɗon kontete. Ɗen balɗe ɗon ɗe kontete e nder lebbi nayi ɗin. Woy fa idha madat, si tawi noon o dumuna ɗo feƴƴi, fa in hasala minhu wat'un li zawjatihi, si heɓike e makko yiidugol e sonnaajo makko on, Faqad fa'a, haray o arti, o arti ka rayuwal. Li anna al fay'ata, sabu artugol ngol wi'angol ɗo, hiya al jima'u, ɗum ko yottagol sonnaajo on. Wa qad ata bihi, o addi ɗum ɗon. Wa qala Ibnu Mundir, Ibnu Mundir o maaki, ajma'a kullu man nahfadu anhu, e fottani dendanangal ɓe men hunji, men manditi konnguɗi mum ɗin, immorde joomiraaɓe gannde, annal fay'a, wonde ko wiyete ruttagol ɗo, fay'u ɗo na ɗowdi, ko aljima'u, ko yiidugol e sonnaajo on. Na artugol ara waala ka suudu. Maintenant, o wondino o yiidata sonnaajo makko on. O yahi kayboru makko, o woniroy toon. Ma e galle makko goɗɗe goo, cimenterie to. Jooni noon sonnaajo on no hamdallahi. Fay artugol ngol ɗon, na yo immoyo toon tun, o arta o waala ɗo, inne mo yalta ɗo jooni, mo yaara Madina. Na ɗum woni ko faanda, ko jima on tigi, tigi, tigi. Ko ɗum woni ko faanda. Wa aslul fay'i arruju'u ila fi'li ma tarakahu. Wo lasili wiyete fay'u ko ruttagol waɗa ko accuno waɗde kon, ko salino waɗde kon, ko woɗino kon, artugol watta ɗum ko wiyete fay'u. Wa bidhalika, ko ɗum ɗo tahsulul mar'atu ala haqqiha minhu. Ko ɗum ɗo sonnaajo on hettirta, heɓirta haqqe mum on immorde o gorko. Sabu no o argol tun kadi o waala ɗon. Inne o arti, ndaara, o arti ka galle makko ɗo de, jooni men ko ɗo men yiyata e mo waala, men juulda ɗo subaka. Si tawi o arti tun kono o waɗaali ko haani waɗde ko, haray sonnaajo on haa jooni hettaali haqqe mum. Haray fay'u on, fa in fa'u, haray fay'u on heɓaaki haa jooni. Wa amma in aba, amma si o salike, an yata'a, nde o yiidata e sonnaajo on, man aala, on wonduɗo, minha, e sonnaajo on, ba'da mudiyil muddatil madhkurati, ɓaawo feƴƴugol o dumunde jantaaɗo ɗo, fa innal haakima, tabiti wonde ñaawoowo on, juge jo on, ya'muru, yamira mo, bi talaaqi, accutugol. Wi'a ma wa accutu sonnaajo on. In talabatil mar'atu dhalika minhu, si tawi sonnaajo on ɗaɓɓiri ɗum ñaawoowo on, jooni awa ɓay ɓe yiidata e an, jooni yeete ɓe, ɓe accitan. Ñaawoowo on inna accitu ɓeyngu ma non. Li qawlihi ta'ala, "Wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim." Ay, in lam yafi, si tawi o artaali, bal accu azama o felliti, o ŋatike, wa haqqaqa o haqqonqini iqa talaqi, liɓugol cergal ngal, waqa, on tuma cergal ngal yanay, so inni, "A, jooni mi no, mi naa ɗum, mi naa ɗo min fewndi, mi accitiimo koy." Fa in aba an yafi'a wa aba an yutalliqa. Si tawi noon o wayi wano Pullo Fuuta, o salo artude, yotto sonnaajo, o salo accutude. Pullo Fuuta ɗo wi, yo mi acciti ɓeyngu am, ko teddungal am, hara mi acciti ɓeyngu am. Wela yaltinde hunduko Pullo Fuuta. Ko tawi o faalaaka few, himo anndi oɗo sonnaajo o yondinike mo few. Kono o haɓɓito ko yo wi'e ko kamɓe jattiti. Ko ella on fof yo bugo esra e makko. Ma ko sonna, non ko kam, min ko ni o acci. Mi nani acciti ɓeyngu ma. O woye, mi accitaani mo, kanko yehi. Min non, ɓay o yehi. Min kadi miɗo jokki haaju am. Min jombino koy. Ko iskal molnaaɗo non. Jooni non so o salike ɗum ɗa, o salike ɗum ɗa, fa innal haakima, tabiti wonde haray ñaawo on, juge jo on, yutalliqu alayhi, o accitanay mo. Aw yafsakh, ma o firta, o wi'a firti. Imma o acci, mi lontike ma jooni, mi acciti sonnaajo on, ma mi heli dewgal ngal hakkunde mooɗon. Li annahu yaqumu maqama al muuli inda imtina'ihi, sabu kanko ñaawoowo on, o daroto place, darorgal wonduɗo on, saanga wonduɗo on haɗiti accitugol. Wa talaqu tadkhuluhu niyabatu, cergal, lontagol no waawi naatude e cergal. Maanaa, goɗɗo no waawi lontinde goɗɗo, yahu accitanaami ɓeyngu am. No sella. Ka halfina. Yani, cergal ngal halfinegol no naata e mum. Ɓaawo noon gasoowo accitude on, kanko o jaɓaali, hara ñaawoowo fii ittugol lorra kan hoore sonnaajo on. Ko e ñaawoowo on ar ƴetta place makko on, kanko accitaynooɗo on, o inna awa jooni, e place ma, e innde ma, mi acciti, ma mi firti dewgal ngal hakkunde mum. Wa qad alhaqa al fuqaha'u bil muuli fi hadhihi al ahkam man taraka wata'a zawjatihi idraran biha bila yaminin akthara min arba'ati ashhurin wa huwa ghayru ma'dhurin. Fuqaha'u en, karamokooɓe fiqhu ɓen, ɓe wattidi e o wonduɗo ɗo, e ɗe ñaawooje ɗe jantiɗen ɗo fop, ɓe wattidi e makko woɗiiɗo sonnaajo muɗum yiidugol e makko fii lorrugol mo hara o wonda. O woɗɗoo mo ko ɓuri lebbi 4. Enen en heewaa wondugol. Kono eɗen woɗɗoo ɗon, fanka buɗe. Winnaali billaahi yiidataa e makko, kono jaɓataa yiidude e makko. Imma yaarataa ka woni toon few. Maa si yahi, yiidataa e makko few. Debbo on etto haa ronka. Ɗo wiyataake ɓay, kono haɗi ɗam, mi wondaa do. Ɓay tun a waɗi ko wonduɗo on waɗi kon, fii kala a wonda, a kontete an kadi a wondu. Si naa ɗum yiidu e makko, ko ɗum haɗi? Si tawi on tigi mara nganto, o woɗɗike yiidugol e sonnaajo makko on lebbi 4, ɓuri lebbi 4, o ƴetta e nde ñaawoore ɗo. Si timmi tun, ko o woɗɗi kon, o accante ko haa lebbi 4 timma. Si ɗin lebbi 4 timmi, imma wa imma. Wa kada ko noon kadi alhaqu bil muli man zahara min zawjatihi wa lam yukaffir wastamarra ala dhalika akthara min arba'ati ashhurin. Ko noon kadi ɓe wattide o wonduɗo yiidata e sonnaajo mum ɗo, nanndinɗo sonnaajo mum e biro mum. O salo waɗde kaffaara. Si ɗum kontini ɓuri lebbi 4, sonnaajo on ɗaɓɓirii mo mbalndi e hoore le ɓe wata yiide waɗaali kaffaara, haray o kontama, dakhala alayhi al-ilaw. Haray wondugol ngol naati e makko. Mo wi watti sonnaajo mum neene mum. Ɗen anndi ɗum ɗo na cergal noon few, na accitande. Kono noon o yiidata e sonnaajo on haa o waɗa kaffaara on, o waɗama sanction taw. So jokki noon haaju makko o fanki, woni lebbi 2, lebbi 3, lebbi 4. O waɗaali kaffaara, o wata yiide e sonnaajo makko, o waɗaali kaffaara. Jooni noon, sonnaajo on woni naat ɗo naata. Sonnaajo on, so ɗaɓɓiri woni, min noon, ko haa ɗo mi waawno muññanaade nen. Imma waɗon kaffaara on wonde, si naa ɗum jonnitee lan hoore. Ɗo aray o woni ya'khudhu hukma al-ila, huwa imma an yukaffira wa yata, wa imma an yutalliqa. Li anna kulla min hadhayni tarikun li wat'i zawjatihi idraran biha. Sabu ɓee ɗoo ɗiɗo noon, ko ɓe accuɓe yottagol sonnaajo maɓɓe on, sabu lorrugol sonnaajo on tun. Fa ashbaha al muliya, ɓe nanndi e wonduɗo on. Wallahu ta'ala a'lam. Jooni, toŋanɗo hoore mum yiidugol e sonnaajo mum on, o wonda. Kono o fiɓi tun wonde o yiidata e sonnaajo on. Oɗo lorri sonnaajo on. Oɗo e wonduɗo yiidata e sonnaajo mum on, ko ñaawoore wootere. Kono kadi mo nanndini sonnaajo mum on, ɓee ɗo, yani résultat on ko gooto. Fii kala oɗa ko ɗa rewi, oɗa ko ɗa rewi, oɗa ko ɗa rewi, kono ɓe fotto e nokku gootu. Ko ɗum waɗi ɓe ƴetta ñaawoore wootere. Qaalu ɓe inni, wa in inqadat muddatul ila'i. Si tawii noon dumunne wondugol ngol lanni, ɗum ko lebbi 4 ɗin. Wa bi ahadi zawjayni udhrun yamna'ul jima'a. Tawi goɗɗo e ɓe njombindirɓe ɗiɗo, gorko on maa ɓeyngu muɗum no wondi e nganto haɗayngo ɓe yiidugol, umira zawju an yafi'a bi lisanihi. Haray gorko on o yamirte yo rutto, o yamire yo ruttir ɗenngal ngal jooni. E misal, ka timmata lebbi 4 ɗon nden ñande, innen awa jooni moodi kaari timmi lebbi 4. Ko imma yiida e makko o jemma ɗo, si naa ɗum ko ya jonnudu. Sonnaajo on yiya ɗon ƴiiƴam fiilayeeru. Jooni noon kanko o yiya ƴiiƴam nan laabi, e balɗe 8. Ɗon e innata yo yiidu e makko ɗo. Kono e wi'en yo wowlu inna, o inna, awa jooni ko min wonduno wonde mi yiidata e o sonnaajo an. Awa ɓorɗo ɗo, hannde kadi mi yiida e makko nani? En na gasi. Jooni o hunti ɓoggol ngol. Jooni heddi ko mani o shari'u on ka iwo ko ɓe yiidu. Ma ɗum nganto ngon ko e gorko on woni. Ka timmayno lebbi 4 ɗon, o voyage o yahi Chine. Tawi o wonoyay toon jonte 2. Jooni noon o voyage o. Hannde ko janngo noon timmata lebbi 4 ɗin. Woni koye noddu mo, "Allo, ene, Awa timmi lebbi nayi de ka wonduɗa itta sonnaajo ma on. Jooni non ko honno? Ɗon e wiyata ɓe yiida ɓay o yanoto, o yanoto. Ɗon ɗo maani hissi. Kono yo waɗu fay'a, so anni yo waɗu fay'a ka konngol. En awa jooni haray ko min wonduno wonde mi itta, kono jooni mi firti ɗum non haray inchallah miɗo waɗde kafara on, ɗum hewtiroy. Ɗum mi tawa hara mo pari ha moƴƴi habbimi. Yani yafi'u bi lisanihi. Fa yaqul, "Mata qadirtu jama'atu. Mata qadirtu jama'atuki." Tuma wo mi waawi en yiiday. Li anna al qasda bil fay'ati tarku ma qasadahu min al idrari biha. Sabu ko faandaɗo e artugol ngol, ko accugol anniyagol lorrugol mo. Si tawi tun o wiimo jooni, "Awa, no mi hewtiroy, si Allahu jaɓi, haray haqqe ma on a hettay mo." Haray lani, alhamdulillah, ɓernde makko nden waalata. Hara jooni ko yo toro tun Allah yo artu heña. Hara coronavirus har nangali mo. O wi, "Wa atidaruhu yadullu ala tarki l idrar." O ngantinagol ngol, ko o ngantinoto kon ɗum tindini wonde o hande kadi o faalaka lorrugol mo. Ɓawo wi jooni haray so Allah jaɓi habbo lan, haray ko feƴƴi kon, feƴƴi kon, inchallah ɗo ɗum mantinnoto. Summa mata qadira, refti noon tuma o waawi o, wati'a, haray ko yo yiidu e makko, aw tallaqa ma o accita. Li zawali ajzihi, sabu iwgol ronkere makko nden, allazi nden, akhara min ajlihi, nde o nennirno yiidugol e sonnaajo on sabu muɗum. Wallahu aalam. Ɗum nde o arti o, nden ñande. Na janngo de, ko nden ñande. Ko nden ñande de, wona yo nennoy hannde kadi. So ari kadi woni saatagol ɗon, haama, o woye, haray haamataake hannde kadi. Ko noon sonnaajo on, so tawi kanko won yiino ƴiiƴam fiilayero, ka o laaɓi ñande wuppi wo, o inna o hannde ɗo, hannde mi wuppi, mi laaɓi, mi lootike, haray ko yo ɓe yiidu. Kono lanndi ko honɓe woni fuqahaa u saba, fuqahaa ul Madina saba, en ko anndaaɓe Urwat ibnu Zubayr, e Saïd ibnu Musayyib, e Sulaiman ibnu Yasar, e Muhammad ibnu Abdurrahman. La ilaha illallah. Harisa, mi eggiti. Subhanallah. Urwat ibnu Zubair, Saïd ibnu Musayyib, Sulaiman ibnu Yasar. Kharija ibnu Zaid. Mi eggiti, nani? Eyi, to. Inchallahu, sa aati mi. Anndi noon mi yontere aron mi winda ɗo. Oɗo ko lanndi wo ko o université islamique wonɗo Niger, Jamia Islamia lati fi Niger. Ko jamia sunniyankojo ka, ko jamia bidayankojo? Hii, o. Kala sili ko jamia sunniyankojo. Janginoɓe toon buy ko ɗimmoɓe amen. Ko ɓurɓe ɗuɗde ɓen toon e janginoɓe toon ko yaltuɓe jamia islamia. Kono no toon, Marocain ɓe no toon, Algérien ɓe no toon, hari saa'i goo ɗon ko wonnoɗo directeur on ko Marocain jo. Waɗa o yiɗano sunna few. Ko noon janginoɓe ɓen, janginoɓe ɓen, miɗo wawma wiide 80% e maɓɓe ko janguɓe Saudi. Aslan ko Saudi darni jami on. Ani sunna on, ani karamokoɓe sunna no heewi toon tew. Wano Cheikh Baba Ibrahima en, wano docteur, oɗo, docteur Mouhammad Kone, ano, yani, yimɓe, eɓe jangidi yimɓe kelɗuɓe, mokobaɓe, kummaluɓe, karamokoɓe, to alluɓe, no toon, e docteur Oumar Ba en, Oumar Mouhammad Ba, ko musidɗo meɗen ɗo mo Kankalaɓe, ɓen fof no toon. En tout cas, on tino wawi yaade janngo. Kanko wi ɗo, so yahay, yo yahu. O yaha o janngoya. Ko sunna on ɓuri ɗuuɗude toon. Sunna on ɓuri ɗuuɗude toon, hay so tawii jannginooɓe suufiyankooɓe non toon, kono manhaju on ko manhaju sunna. Manhaju on, hay so suufiijo no toon, no gasa e kanko tun e ɗuma hoy makko o noddoya. Kono manhaju on, janngingol o defte janngeteeɗe ɗen, ko janngetee kon ko sunna o janngetee ton. Tino waawi yaade. On kan no lanndiiɗo wo suddiiɗo, yennoowo moodi mum, e yennoowo mawɓe moodi mum, e yennoowo gorol moodi mum. Haray ko honno, haray moodi makko haray gerra, farata on ɗum suddi. O lanndi wo sonnaajo yennayɗo moodi mum e mawɓe moodi mum e gorol moodi mum, ko honno moodibbo on watta? Yo muñño. Kanko tawa yotto. Kanko tawa yotto. Yo muñño. Fanni no waawi muññaade, yo muñño. O waajoo mo. O jarriboraama sonnaajo juuta ɗenngaljo. Haray weeɓi albalaawo. Kono. Jooni noon o kadi ka, kono no lanndi jooni. Goɗɗo noon nanndina e goɗɗo aaden e ɓeyngu mum. O nanndina mo e yumma makko maa banndiraawo makko. Jooni noon o yilto, o yotto e, o wonda e sonnaajo. O ronka waɗde kafaara. Ɗon kara ñaawoore makko. Mo nanndini sonnaajo muuɗum e yumma mum, wi'i watti. O watta mo ɗum haa o gayna kadi, o wattoya mo kadi sonnaajo, no ngara o waɗaali kafaara. O anndi wonde konngudi wowleteeɗi saanga on tigi moni. No mone on iwri aray, on tigi wona ɗaɓɓugol laawi yaltirɗi. Oo ɗoo o waɗi ko harmi, ɓay Alla wi'i, "Min qabli an yatamassa," ko yo waɗu kafaara on few ado ɓe memondirde. Jooni noon kanko o lunndike, o memondiri e makko ado waɗde kafaara. Kafaara on laawaaki mo, no fawi mo haa jooni. O, himo mari bakkaatu ko o yiidi e sonnaajo on, o waɗaali kafaara kon. Kono no kafaara no heddi haa jooni, hino woni ka mbaaloodi muuɗum. Wiyataake jooni haa ɓay ɓe yiidi, jooni ko ɓuuɓata kon yoolike, jooni tertoɗen. O waɗay kafaara. Sinaa no o tawa e Alla. So tawa e Alla, ko Alla anndi ko honɗum watta mo. Kono noon ko yedduɗo Alla tawa e Alla e on masala ɗo. Jooni haray wonugol ngol tun no haray ko kala mo dagi mo, mani mo dewo gasata hakkunde maɓɓe. So woni ɗum noon nanndugol ngol haray ɗum ƴette. Honno? Nantaran so wondi jooni hara na yumma makko e mawɓe makko, e banndiraawo makko, ma yumma makko, ma yaaya makko. Yani nanndingol ngol, ɗo ɓen aroy ko babu zihar, no aroya yeeso. Nanndingol ngol no fottana hakkunde julɓe ɓen fow, wonde si ko neene on o wi'i, o wi'i o wattii mo yumma makko, tawa ko neene on fow o wowli, wonaa teral, o kontaama ko o nanndinɗo. Ɗum ɗo no fottana. Ɓay nas ko ɗum ari. Ɓe yeddondiri si on tigi nanndin mo e harmuɓe e makko ɓen, kono na yumma makko. Ɓe tawata no harmi e makko harmugol haa pooma, wano banndiraawo makko, wano ɓiɗɗo makko debbo, wano yaaye makko, wano neene makko to sooko, wano neene makko mawɗo. Si ɓen on, haray ɗum ɗon kadi ko ñaawoore wa si tawi ko neene on. Ɓay no neene on harmiri non, ko non ɓeeɗa harmiri. Kaa ɗum ɗon ɓen non ko ñaawoore feere. Imam Malik e Abu Hanifa wi'i ko gootum no fota ter, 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 hay huunde ko seedi alaa. Imamu Shafi'i e Imam Ahmad wi'i o woye. Alqur'aana wi'i ko neene. Alqur'aana no annduno non banndiraawo no woodi, ɓiɗɗo debbo no woodi, yaaye no woodi, nen to sooko no woodi. Kono Alqur'aana wi'i neene. Ɓeeɗa wi'i Alqur'aana ko yo sappano en. Tugga ɗon fii ko wa'i non kon fow yo won ɗon ko article. Haray tigi on ko wi'aa kon ɓe fow, si tawi ko ngol ɗon konngol ko jaɓanten ngol woo ko zahiriyankooɓe ɓen. Si zahiriyankooɓe ɓen wi'i ko neene on tun, ɓay kamɓe watta qiyaas few, ɓe jaɓata qiyaas, en wi'a alhamdulillah ko non woniri. Kono Imaamu Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe gollitira qiyaas. Pellet si ko ka qiyaas, haray hii, ko no banndiraawo on harmiri non, o ella harminɗo ka neene ɗaa, on ella no, kanko tigi, tigi, tigi. Himo ka banndiraawo, himo ka ɓiɗɗo debbo on, himo ka yaaye, himo ka nen to sooko. Ko imma ɓe ina men watta qiyaas, menen tawa ka qiyaas on few. Ɓe tawta zahiriyankooɓe ɓen. Ma ɓe ina men waɗay qiyaas, ɓe tawta Imam Malik e Abu Hanifa. Kono kamɓe, ɓe wi'i, Ka hudud. Hudud e kafarat. Ɓe wi ɗon tawi naɓi ɗon qiyas. O waɗi ka loyru nun ka foccete ɗon. Ka lette woni ɗon, ɗon hattinen beru ka hondu tugga ɗon tawi yanñu ɗum, sina ɗum looci ɗin tampinay. Kono ɗon ko hudud e kafarat. So en wi'ay to en waɗa qiyas. Si ella on timmi, ko e ngoltir qiyas on nokken ɗin fof. Ɗum ɗo ko ɓeyta istihsan. Ko, yani, laysa dalilan, yani, yumkin an yu'tamadu alayhi, istihsan. Ɗo ko ɗum istihsan, puisque ɓe ƴetti qiyas on, ɓe gollitiri e nokkeel ɗin fof. Ɓe ari ɗo, ɓe inni ɓay ɗo, ko lette, jooni accen beru ka wi'a ɗon. Ɗo ko istihsan ɓe wowliri. Ke hay hunde ala dalil, hay nokku ala ka ɓe tippisana wi'gol, awa jooni ko en foygintinna yimɓe, yen hoyfinan ɓe. Ko selli kon, ɓuri sellude kon, ko wonde fop, so on tigi nandinii mo e mo tawata o sonnaajo ɗo no harmi e makko, ka on jomba mo haa pooma, haray woni nandingol. Kono aroya yeeso, inchallah, dambugal no aroya. Jombuɗo sonnaaɓe ɗiɗo wonɗo ka saare ɗo, tawi mo lontindirde kon, o ƴettani ko chambre ɗiɗi. Jooni no o yandi no sella, ka o wonda e sonnaajo makko mo wondi ga on e chambre oya on, ɓay haray oya alaa ɗo. Mo ɓe no jogii chambre mum. Ah, o jogii chambre mum. Wo tawi noon hawri alhaliiji goo no ara tawa ɓe waawataa wonde e no gasa e chambre oya mo ɓe ƴettanno ya sabu hoɓɓe ko wayta noon, ma sona ɗum hara ɓe yaltina ɗon. Tawi haray no sella ka ɓe wona oya chambre oya, ɓay oya haray alaa ɗo. Ɓe lanndi ɗo, ɓe inni ko goɗɗo mo woni ka saare ɗo, mo jogii sonnaaɓe ɗiɗo, mo bee maɓɓe waɗa ɗum chambre. Kono ko o lontindira ɓe Fuuta, ko yo ɗo wonu dumunne hara o yano Fuuta. Oya ara, o ɗo kadi yaha. Jooni noon, o wonɗo Fuuta, tuuru mum, mo tuuru mum woni Fuuta on. O wonɗo gaa, taw si no dagoo ka gorko on ƴetta o wonɗo ga, yaha ka chambre oya wonɗo Fuuta, ɓe wona ɗon, ɓe hunta haaju ɗon. Ha, oya si hoyɗi ɗum. Problème. Haɗa ko sabu ellaaji. Naam, si ko sabu ella, no dagi. Kono sina ella, haana. Si tawi ko hoɓɓe ɓe mari, yo ƴettu hoɓɓen o wernoya ka chambre mo wonɗo Fuuta on. O heddoda e o wonɗo ga. Ko ɗon woni ko wallini haala ka. Ani won, ɓe wi huunde no dago ella haɗa ñaamo. No, ko goonga, ka dagagol no dagi, parce que chambre ji ɗin ko chambre ji makko kanko, fof ko kanko jeyi. No wiyen jooni kanko soodi danɗe ɗen, kanko soodi armoire ji ɗin, kanko soodi piiji ɗin fof. So o naɓi toon ko kanko jeyi. Ella alaa, kono ko wallini haala kan no ɓuri ko memmini haala kan. Sonnaajo nangol ko hoɓɓe makko ɓen werna ka chambre makko, no ɓuri o nanugol hoɓɓe ɓen wernaama ka chambre wonɗo ga on, wonɗo ga on e moodi mum yahi ka danki makko ɗon, ko ɗon ɓe naaɓi. Moƴƴa. Harma noon, ka harmugol haray harma. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.